ngaali ngale e solde tengal jaati mbi sa naani ɓiya e solde tengal fof alaata ke keefeero ayo ɓe annda ka ko Allah jaati neɗɗo garowo fa reena leñol mum fa reena leydi fa reena siimu fa reena miskina e Allah kokko yonki mum fa reena woɓɓe o wawa laatade keefeero fe so keefeero naata aljanna o wawa laatade keefeero nden kambere ɓani teni fomi waro kambere fomi reena leydi watta kami keefeero si e naatino hannde e solde tengal ɗo gonɗe hannde kulle kewɗe anɗo aɗa yetto si meɗen o yettata koye si en gonni sukaaɓe les patrouillaji ɗi ana jalta hono crise gonɗo hannde o tiiɗalla gonɗo rafi ndenam goɗuɗo hannde o hono rafi ndenaɓe gonɗo hannde les nokku men les tamatare meɗen so tawi ɓe jogino sukaaɓe fa heewi homno woɓɓe ɓeyni joni kono soldage en ɓe gorani les temedere maɓɓe futa ɓiɓɓe fulɓe capanɗe joyo anayi si ɗum anayi fi so nooɓena fi capantati tattawe anayi tati anayi eyi jaltuɓe ya patrouille ɓe kawrata e pullo ka ana cagganaymuɗum ɓe pello na pullo nangatake yeeso maɓɓe hedde ana fiya ana ɓorte ana wujja fulɓe natta ley gelle fulɓe hedde ɓe poyɗo e tawi an a pulla aɗa ley pato pati waɗe si an laami jata ya patti cele maɓɓe ɗum fou tiiɗalla mo ana e meɗen hay woɓɓe ana toon siŋaji mi indata a faami ana jogui ley sorde tenga e fou ɗo jiiɗa temedere neɗɗo fof ɓe jogui capanɗe jeegom koye koye fou yimɓe maɓɓe a tawa kanankoɓe ɗum kamɓe fou kamɓe a yii wakkati fof ɓe mbiya a dosa to laamiɗo o oɓoni torra fulɓe kambari o ɗum to o ɗum ga se naatali so a yahayɗo kanɗa sorowede sa wala hen a surantake de ay ɗum pula ko hani andude fa anda tiiɗalngalji kewɗi ana keɓa en rafi e naatay e janngugol ngol e jande l'école e naatay he saratake se keɓe goonga e jata laamu se keɓe goonga e jata e dartako e sordage e kaala fulfulde se keɓe goonga e tawatake ɗo ɓe patrouillaji gatta fa ndaara bonɗuma fa ndaara gujjo fa ndaara auto se keɓe goonga so brigade woni ley nokku minen mi yiino no gonno e laamu o nde minen sukaɓe mi yiɗo wonno défense mi yii toon ɓiɓɓe ɓaleɓe ɓe yiwde bamarankoɓe yaade woɓɓe kasi gara mbiya ka mon capitaine miɗo yiɗi mi hokkede ujunaji temedere mballa yalla suka ana laato commandant brigade douance na commandant brigade motti na commandant brigade jalluɓe na commandant brigade ga e ga kamɓere hoɗum kamɓere garɗo to fou heɓa duuɓi tati a tawa a mahi galle ma motti a tawa a darni sayre ma motti tawa a fuɗɗi naade galle maɗa bamako hoto jawgiri yirata e fulɓe ɓe goɗɗo wala toon joom jawdi fulɓe ɓe tan yirata kamɓe woni ñameteɓe kamɓe woni ñameteɓe jogui koɓe ñaami wala koɓe andi ɓe jogui ɗum nangaɗo fou so yiiɗa nadde kasuna yiiɗa wadde kolɓine ɗum ɓe kaɓɓe juuɗe mum ɓe gaddi ɗo fou so mbiɗo wadde fou ardiɓe ɓe gara mbiya a waddata wadde ujunaje temedere kokke ɓeɗe jalta jomum itta ujunaje temedere hokka na si ɓe gari fa ɓe carda hakkude maɓɓe tan koye hakkude fulɓe ɓe koye mumɓe jok so ɓe gari fa ɓe carda a yiɗami liɓe aɗa andi no ni woni e gonga sanne ka se waɗani e laawol ngol fuutani mbiya hey ina woni e gonga de ɓuri jallu ina woni e gonga ardiɓe ɓe gara mbiya aɗa no gatten waddu million so kokkiɓe joni e mbayli tan gonga makko laato pene ɓitta million ɓe kokka guila ɗo brigade ɗo yaade fa to procureur ɓe jeeɗi o kalisi ta haala ka waylite ɓe gaɗa ɗum non ɓe mbiya jeeyi gonga ɓe mbiya jeeyi kaldo e taf jeeyi kaldo jeeyi sa ɗum ɓe kulɓini sa jaɓat ɓe kulɓina ɗum fona rafijande so juujowo o yo neɗɗo meɗen jo aɗa woɗo wawa yottade en ɗum fo woni hey ɗum timmata haalde hono torra ko rafijande nde waddani wattade pulako torra mawni de ana mawni kande ɗum fuɗɗete nde en anda e anda kamɓere ardiɓe kamɓe haalde ɓe ɗum koye diina ɗe hewɓe maɓɓe majjini leñol ngol ɓe accala kan hakke de wona yuude neɗɗo wona haalde bonka hooreɓe diina mi ɗo weɗɗo saɗa mi ɓi garibu nowru ka ɓe anda hono ni dartoɓe heddaɗo mbiya ɗum jande keeferaku pati gaɗeni kammari intérêt mumen ɓe tori pulako o de ka fa hande ka eɗen mbawi wadde ɗum corrigé ɗum ndenno hande o hatta e ene koyemin imnuɗen joni kalde e sekiraɓe meɗe ɓe acca sukaɓe ɓe janga mais général jande école nde jaati wiyama miskine wawa janggude noon ɗum ne mbiyatun ɗum kayo haala koye wallahi ɓi miskine wawa janggude minen natuɓe hande a ɓaman koye pulako kewɗe ɗo mi yallota fe goto ka ɓi tajiraɓe famɗi hen de ɗumen fof ɓe miskine kamin naati fe so sende nañi min fof sende nañi kamin naati min jangi Allah waɗi famin jottiɗo min jottotoɓe jawdi kamin joɓatamo
ndeka enen kay hono yoɓude jawdi fa janga o wala no a yoɓan jawdi fa jalta ka yoɓata jawdi so hakkille ma hollima tan aya hay joni hakkille ne wona mantade andala no ɓura pullo de welde hakkille a ɓurata pullo ɓurata de e signaji ɗi fuɗi kadi wawi huccide jungami haala ɓurata sukami jii sukaɓe no jangoɓe ɓe fu ɗon jiiɗa sukaɓe fulɓe naati fo a tan kañum e ardi kammari hakkilo ana weeli fey se ballatake fa jangga tawa janggoɓe ni tan ley lampe no pétrole no ley douze ka hatta hakkilo lamɓe hokkimi hakkilo ana weeli nenno ɗum ana torri en wiide kana joɓa kalis o ɗuka hannde sa wi a naato le université ngaji privé mawɗi ɗi ka wajiba a yoɓa ɗuka wona enen tan ɗuka e signaji ɗi fof no yimɓe fof ka sa waɗa jawdi mo walla université publique aɗa wawi heɓde diplôme ka jawdi ana heewi du noon senen sabu nde wonde jawdi walani hande ka alhamdulillah hande ka alhamdulillah et puis pula homo ɓuuri en jawdi kalde ngo homo ɓuuri en jawdi fulɓe wala ɓurɗo pulla jawdi de yarrade e andude ɗo gatta jawdi ma ɗum woɓɓe ɓe ɓurdi en sano ɗum joom temedde ɗiɗi nagge aɗa wiya wala jawdi nagge fof ana yaha unayi noga unayi deɓe ɗum sawi wona milliard joguiɗa ka wala fe faɗɗo lobbo ana ɗum jom wona ɓurdema jawdi ma so oto ɓuurima foof hakkille ɓuurma kañum e andude lawol lobbol ngol joginal ngal ɓurte ɗi tan ɓurdi e ono pula aɗa jogui jawdi ɗe wallahi aɗa ƴeewi e ndeman keeɓe e nduran keeɓe e awan keeɓe ɗum ka fulle pula ko gaɗani e jaagoto keeɓe hande jagama hoɓe jawdi hoto jawdi heddi ko foti daabaji hande voilà waɗaɗo jawdi heddino futimi demal kam mo toɓata heɓatake mais daabaji ɗi ko anni donata ana naɓe kadduɗe ɓe fo anni dona daabaji men ta ana naɓe